Bi, assalamu alaikum, téléspectateur ɓe, téléspectateur ɓe kala mo annduɗaa hoore ma ka woni ɗa e Jama TV, kala ka annduɗaa hoore ma ko wonɗa kadi aduna lan fof, en salmini ɗum, en weltanike ɗum. E kala ndaaroowo kadi émission Hootiren Fouta Diallo, min ni on émission ko Hootiren Fouta, hara en salmini jama moƴƴa, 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 wona o ma o. Hara hannde kadi en hewti ka émission men, hannde noon, hannde ko le 13 février. Ka ko mars, voilà, 13 février wonɗen. Donc, l'an 2023. L'an 2023 ɗon anndi naatiri e moƴƴere, parce que jama on fof no welti, no jogoni ɗo na nene gooto, baaba gooto. Hara en salmini jama on fof, en accaali hay e gooto. Hiɗon anndi toujours piiji busi, piiji busi, piiji busi haray. En tout cas, en yewtay ka télévision men Jama TV, yewten ka émission men Ndaaro Yiɗa, yewten ka émission men Laaɓa e Poy, yewten ka émission men Hootiren Fouta. Pourquoi? Parce que hiɗon anndi la Guinée, c'est une famille. Haray mi salmini jama on fop, wona o ma o. Kala mo annduɗaa hoore ma, en tout cas, Allah no tagi ko satti e hoore mum, yo Allah ittu e hoore cam moƴƴere. E nawnuɓe waali ɓen fof, nanngaɓe sokaaɓe ɓen fof, en tout cas, kono no mi woori noon, kala mo Allah tagi kon satti e hoore mum, yo Allah ittu, okkora ɓe alaa ɓen, ɓeydana marɓe ɓen, ndikkina ɓe waawata ɓen kadi, ɓeydana wawɓe ɓen, parce que ɗon anndi ko ɗum ɗon woni. Donc hannde noon, sans plus tarder, un peu de parole, beaucoup de clip, parce que ɗon anndi, hannde ko émission ambiance 100%, lundi, tous les lundis, 14h30, 15h30. Pourquoi waɗɗen 14h30? Émission ko 14h0 noon, mais en waawataama waɗde 14h0, ɓay ɗon anndi menen ko men yette bari, ma men yaha taw men salligo, men juula, haa men waɗa kadi 10 minutes, 10 minutes différence ko men juuli kon e émission on, ko ɗum waɗɗen 14h30 à 15h30, pour hara yetta soɓɓe ɓay kamɓe haray, bon, ɓe habbi souvent émission on ko 14h0. Alay, bon, mi yewta ɓe hannde, voilà, mi régula verrou e koye moƴƴa taw, parce que ko mi woni patron maɓɓe. Acca, si feƴƴi ɗon, salminen kono no mi wiiri noon, neeniraaɓe men ɓen, baabiraaɓe men ɓen, bappiraaɓe men ɓen, association ji ɗin fof kadi en accaali e gooto, sina accuɗo hoore mum. Leader ɓe men ɓen kadi Guinée on fof en accaali e gooto, sina accuɗo hoore mum. Hannde kadi en weltanike Allah ko tawtindirɗen ka émission men, Hootiren Fouta. Hootiren Fouta no ɗon anndi ko émission moolanaaɗo mo annduɗaa hoore ma jama fof no apprécie. En aray jooni ka numéro téléphone on kadi, ndaaren si jama on insiste e participa e émission on. Donc, inchallahu, hiɗen ɗo onon e min haa e 14h, haa e 13h, haa e 15h30. Ko woluɗo faljata ko ñaamo ɗeɗɗe to haray mi yaraali ndiyam moƴƴa foti, kono noon, waya si mi itti kooƴe, na fii mi soƴƴii de, mi soƴƴaali taw ɓay na mi fenu, no heddii no soƴƴaani seeɗa. Donc, haray en salmini Madame Bari Mariama, ɗum ko ɓeyngu an. En salmini o moƴƴa moƴƴa ko jooɗi ka écran télé mo ndaarde lan ɗon. Salmini Rahmatullahi mo an kadi, e Binta Bari, Nene Bari, en salmini e mo famille Didier Bela Jooli on fof, walla ɓeynguure makko nden fof salminaama. E salminen kadi ADKP on fof, wona o ma o si minni ADK en fuɗɗoray Joolil, ka misiide Barkeere Jooli, aren Kenkon, iwen ɗon yahen pellel Kurawal Ley, donc ko ɗum ɓe woni ADKP, kono si minni Afdel Ley Fello, haray mi accaali tan ma Ndeylo Manngol, haa Ndeylo Afiya, mi ari Kurawal, mi ari Siila Buruwal, haa mi memi kadi Barkeere Jooli, mi rewa ɗo, mi hamma Kenkon, mi yaha pellel, mi yaha Tunni Jale, gaɗa ɓowrungol, haa mi yewtoya Dungil e Cewngol, ko ɓe wiyetee Afdel Ley Fello, haray ɓen kadi salminaama moƴƴa moƴƴa, hino feewi. Donc, si min ni Geme fof, district Geme on fof, mi accaali hay e gooto, mi artay hanki fii match maɓɓe waɗɗi ɗin, e match Geme waɗɗon hanki, e contre kadi Kaaƴel e Tayre, kadi no match ɗin gerdi noon, ɗum fof en arta e mum, yewten, parce que ko Kaaƴel Tayre wonnoo ko joue deuxième heure, Geme Ndala wonnoo ko joue première heure. Ɗum noon, so a inni Geme, haray a woli fii Didier Bela Jooli, a woli fii Sidi Ndeylo, a woli fii Boubacar Lambanji, a woli fii Idrissa Pellel, a woli fii Abdoulaye Pellel, a woli fii kala mo annduɗaa hoore ma, en tout cas, ko mo misiide Geme. Acca, ka régime, may waɗen clip gooto, arten ka émission men, ka plateau men, Hootiren Fouta. Ɓay ɗon anndi ko saati ko ma yewten fii mum. En ɗalaali show mo annduɗaa hoore ma, en tout cas, depuis 1900, a ko ɗon noon. Depuis 1984. C'est-à-dire 1984, 1985, 1986, c'est-à-dire menen ko men manti Binta Laali, ko en 1986, numéro 1987. On saa'i men maniti Binta Laali Show. Ko on saa'i men tawi Binta Laali ɓe ɗo yima, ɓe inna, voilà, c'est ça. Donc, haray tigi tigi on, Binta Laali fayda e Sékou Touré, ɓe fuɗɗodu kono Lagine. Kono noon haa jooni Binta Laali Show, tanti men, astafirullah, Patin men Binta Laali Sow, mama men Binta Laali Sow, ha joni sa nani konngol ngol, a sikkay ɓe 18 ans. Allahu akbar, no kadi ko Allah hokkata. Binta Laali Sow, eyi, ɗon andi mo wadde remis, e hay ɓulum juuri on, mo Moniba Kanté waɗi on, mo wadde on remis kadi. Merci Mamadou Ba Dungil, ka woni ɗaw mi salminima, kankadi mo darde émission Jama TV o. Merci aussi kala wonɗo ka réseaux sociaux ga, no darde Petit Ba, le sécurité. Merci beaucoup Petit A. Haray kala ka wonɗa mi salminima, salminen kadi wonno wonɓe ka régime ɗo ɓen fof. E hande no ɗe darede ko sab Allah e maɓɓe. Eɗon andi hanki hari tournoi dongo tuma wonno départ de, donc stade on Iba Mar Diop. Hanki hari ko premier on, ko Guémé contre Ndalawol. Min jouno ha tawi menen Guémé ko min wakkili kon fof min piyano woturu. Ɓe heɓuno, Ndalawol heɓuno penalty, woni ko marqué men bi goto. Ɗum ɗon noon, ɗon andi ko noon wata wonde a souvent haray premier match ji ɗin no waɗi no tangi ha maayi. Donc ko ɗon heɓoto, ko ɗon heɓotoɗa kadi. Par ce que ɗa wawi gagnade match, premier match mon, sikka a gagnike. Artoya deuxième match piyeɗa, troisième match piyeɗa, yiɗo Argentine. Ko waɗi kon premier match maɓɓe, ɓe piya. Donc, et puis Arabie Saoudite kadi piyi Argentine. Kono a ittande ma nde ñande ɓay ɓe régli problème ji maɓɓe ɗin. Ko final, ko coupe pour ɗum ɓe yaadi ka maɓɓe Argentine. Merci beaucoup. Hara en salmini jama, on salmini supporter o fof kadi ko holli needi kon. Par ce que ko ɗum ɗo woni important. Supporter on hay si piyama ɓe holla needi, ɓe andita ko dongol tuuma woni ko gañi. Wona mo ndayre, na mo tayre, na mo ndalawol, na mo et cetera. Ko ressortissant de jeune volonté de dongol tuuma, ko ɓen woni ko gañi, woni ko goto naɓe coupe on, ɓay ko pellet goto naɓata coupe on e nder dongol tuuma. Ko wakkili ɗum, ko wakkili ni. Finaliste ɓen ko ɓe ɗiɗo. Donc ko premier et deuxième. Donc hara en salminiɓe, kamɓe jouɓe premier ɓen, vraiment moƴƴa, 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 e needi ko ɓe holli kon, e andugol kadi football ko ɓe holli kon, e wakkilare nden ka nder terrain, haray min ɓe big up, merci à ces Guémé, et merci aussi, on mérita ka piyegol, mais c'est comme ça, là, football ko ni, ko hande piya, janngo piyeɗa, c'est comme ça, là, janngo ni la. Allez, arten e AC Ndalawol, par ce que ɗon andi enen ko dongol tuuma jeyɗen, en ala sera, haray Ndalawol kadi ɓe weltanama victoire maɓɓe on, Allah yo jiguɓe, vraiment yo Allahu lan on okku chance e mum, e victoire maɓɓe on, kamɓe kadi ɓe weltanama moƴƴa moƴƴa. En tout cas, merci, monsieur Wuri, Kawri Diafuna, en salminima moƴƴa moƴƴa, e salminen kadi wano, kamɓe, Alaji Mumini Ndalawol, kamɓe kadi ɓe salminama moƴƴa moƴƴa, par ce que ko mawɓe tinniɓe e football on. En tout cas, ɓe anno ɓe assisi hanki match ji ɗin. Mi yino ɓe torano lan Allah mi gaño ɓe, kono ɓe tori Allah ɓe, kamɓe ɓe torani, ɓe ni mi torani Allah ɓe gaño ɓe, min kay mi torani, ɓe mi inni ɓe, ɓe torano lan mi gaño. Laati, ko ñaani maɓɓe on, c'est-à-dire ko duwa maɓɓe on ɓuri nangude, par ce que kamɓe torki Allah ɓe gaño, ɓe gañike. Haray, merci beaucoup. Yalla lan ɗon waɗu victoire on hoore cam moƴƴere. Aca, iwen ɗon aren ka deuxième match. Deuxième match on ɗon andi ko Tayre New League wondude e kamɓe Kaaƴel. Donc ko Tayre Kaaƴel wonno ko fotti. Ɗon andi Bobo komo Kaaƴel. En tout cas, Grand Amassara Ba komo Kaaƴel. He, hanki hari ɓe fop, en tout cas, ɗon andi équipe uji ɗin fop, commission technique on ba, supporter on ba, organisateur on, ala mo ala équipe e nder ton. Ko woni tun no halda fotta, en tout cas, équipe kala mo, kala no équipe mum no joua, yo andu na équipe mum no joude, ko équipe goɗɗo goni joude, kamɓe tawaɓe ka bureau ɓen, manifestation ko sina privé maɓɓe, ɗum na yo waɗu. Donc hikka dongol, en tout cas, si ɓe jokkiri ni, no moƴƴi ko no ɓe woni yarde non. Acca, donc woni kadi ko Kaaƴel woni premier, ɓe meni, Tayre 1-0, yehi ha deuxième mi-temps, Tayre nandi tawi ɗum ɗon arrangeaɓe kamɓe kadi. Merci aussi supporter, Kaaƴel ɗon, par ce que ko discipline mi haalda. Hanki sa yi ko militaire ɓen men ƴetti kay, sa na police men addoyi, ko militaire ɓen men, tout va bien, hay goto débordali, fus waɗali, et puis bien organisé, vraiment, cette phase bien organisée, on se dit la vérité. En tout cas, chapeau à monsieur Sidi Leylo, chapeau les organisateurs. Ah, c'est bien organisé. Acca, fe iwɗen ɗon, a, ɓayi Allah waɗi Kaaƴel meni premier mi-temps, ka ko deuxième mi-temps. Par ce que andi mi match on déjà, mi darali mo moƴƴa, mi sikki tum, Kanel menu premier, deuxième mi-temps, voilà. Premier mi-temps ko 0-0 waɗi. Deuxième mi-temps ɓe ari Kaaƴel woni ko atti markude Tayre. Mais 10 minutes dernier minute ji ɗin, 10 minutes ka dernier, Kaaƴel remonte, waɗi remontata. E to, ndala, to, comment dirais-je, Tayre waɗi remontata. Abibullahi, Juma, ɓooyi, Jam ɓooyi, akasa. Hein? C'est-à-dire, mi wonna on triangle, on jogiiɓe Tayre ɓen, ah. Ko kakkalaji tun jogii Tayre. Ko Habibullahi, ko ɓooyi marché, ko Jam ɓooyi kadi, e Juma, on faami, Monsieur Wuri Calere ko mo Kaaƴel. Ɗon anndi ko kanko le président de haut conseil à l'étranger. Omo Kaaƴel, o hewtay ka télévision ɗo, parce que hanki hewtereeji buy waɗaama. Bon, hiɗon anndi noon, ɓen ɗon fof noon ko ɓe Kaaƴel e woɓɓe goo kadi e woɓɓe goo. E jooni noon ko Macky ɓe jonni entraîneur on. So on anndi Macky, woɓɓe na ko Macky Sall. Na noon Macky Sall, ko Macky ɓiɗɗo Grand Wuri Calere on kadi woni en même temps entraîneur kamɓe tayre on. Donc, mais 10 minutes dernier ji ɗi njaatigi, ko ɗon tayre égalise. Ko ɗon tayre watti. Tayre waɗi 2 buts à 1, hanki ɓe heɓi 3 points, Gem heɓi 0 point, Kaaƴel heɓi 0 point, Ndalawol heɓi 3 points. Voilà, haray hanki matchji ɗin ko non waɗi. Jooni noon matchji arooji ɗin kadi, hiɗon anndi kadi, voilà, ko ɗon woni king on. Acca en arta e ɗum ɗon. En ƴette numéro téléphone on ko 206 209 54. 206 watta 209 waɗa 54, naata ka serveur vocal Jama TV. E innami allo, minama allo, wowla ko falɗa kon. Acca salminen jeunesse Geme on fop. DJ Thierno Bari kankane mo ka ligne, merci à Oumou aussi mo ka ligne, e Hawa, pardon. Haray on kankane mo ko ndarde e émission on. En salmini ɓe fof, kala wonɗo ndarde ka Jama TV ɗon, vraiment eɗen weltani ɓe, eɗen inni ɓe, e bon courage à tout le monde. Haray hannde ɗon anndi toujours kono mi welta noon. Sinnama ka jeyaɗa ɗon, ko ɗon attuɗa hakkille yeeso, na sala yawra ko heddi kon. Ko ɗum waɗi si hanki tawi un aussi, hanki erreur njano kadi ko honɗum dongol tuma waɗi, je vais dire carrément, parce que mi wolannoɓe kadi, je vais le dire et je vais le répéter kadi ka télévision ɗo. Alaa ko geraaki yo ɓe médiatise tournoi dongol tuma o. Min ko toon mi tawa, woɓɓe goo kadi, woɓɓe goo ko toon tawa, mais laati ɓe jaɓaali médiatidude, parce que ko ɗum ɗon woni, si tawi wano tournoi dongol tuma fof, le monsieur Wuri Calere en tant que le président de haut conseil à l'étranger, ko ɗon o jibina, ko ɗon o jeya. Tawi hay télévision hay gooto yaali filmi o match holli, ça sera ɗum ko erreur njano noon. Mi yiɗa kadi on ɗon wattu le président Sindelo, ni le président adjoint on kanko Habibullahi ka jeune volontaire, mi ara noon e président, voilà, Wuri Calere. Parce que huunde nde waɗaka médiatisé fof, haray no way ko président Jamala Bari wolta kon, haray woni asa ira. Alors que hannde en ala huunde nde nde asaten iren, ko waɗeten fof, ko waɗeten koye jama on anndu hiɗen waɗde, parce que ɗen existe e Sénégal. Dongol tuma no ɗuuɗi, ko men 11 district, 11. Calculé ɗum, 11 district woni dongol tuma. Donc tawata mi waɗay tournoi on, tawata bon, mi wowlata fof, mais en tout cas, je conteste sur ça. En tout cas, organisation rewi laawol, waɗi fof ko watte ko, mais ça, c'est là-bas que ça manque. Maintenant, la prochaine match, vous allez voir, inchallah. Merci beaucoup. Dimanche prochain, so Allah jaɓi. Hara en salmini jama fof, salmini encore wano wonɓe ndaarde Wakam ɗon ɓe fop télévision on. En tout cas, wullaynoɓe ɓen fof ina télé on hari kupa e Wakam walla natrini yaltrini. Mi sikki tun jooni, alhamdulillahi rabbil alamina, télévision ça fait 2 mois ni, o ala e kupude, parce que moi, je reste chez moi. Mi ndaara télé on 24 heures sur 24 heures. Haray ndaare Jama TV ɗon, mi salmita Aliou Café wonɗo yeeyde café ka entrée ka Sori en ɗa, depuis marché Wakam. Salmina Ibrahima Sori hanki vraiment o yawno ka match. Salmina Yaya Mali, salmina Seydi Mani, doyen Ceerno Telimile. Ɓe salminaama moƴƴa, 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 parce que c'est une doyen, ɓe annduɗa hoore ma, en tout cas, annduɓe ko koynte ko football kon, haray ɓe salminaama moƴƴa. Salminen kadi won grand Madaliou Dongol Touma, Dukki, kan kadi o salminaama. Eɗon anndi noon ko Dukki, après ko Dukki e fotata kamɓe, voilà, mi ara jooni ka programme ji ɗin ɗo, mi ndaara ko Dukki e homɓe fottata, Dukki e homɓe fotata ka Dukki Bullere, voilà, fotata ka machine. Mi ara e jooni programme o, ndaaren ɗum ɗo. Haray si feƴƴi ɗon, kono mi wurena noon ko 206 numéro on, 209 54, 206 209 54. Haray ko ɗum woni numéro téléphone on ka serveur vocal Jama TV. Mais bientôt mi adna on jooni 33 walla 88, parce que mi anndi ko ɗum ɓurɗon anndude. Voilà, haray ko ɗum semto Amadou Badiane, kan kadi mo ari. Merci aussi à kanko Dramé Kumpaji. Merci beaucoup. En arta, so Allah jaɓi, programme on onon kadi bientôt. En arta joɗɗen ka plateau ɗo, yewten fii programme on, parce que no woodi ko saatin ɗon, on va parler sur ça, so Allah jaɓi. En aray ɗum ɗon. Donc, salminen kadi wano Kumpaji fof e groupe maɓɓe on, staff maɓɓe fof, ko waɗi relantori, yo jama soutenu ɓe à 100% ko ɓe faala waɗde kon. En arta e ɗum ɗon, ɓe jooɗo, ɓe yewta ko honɗum ɓe faala waɗde, accompagne ɓe hoore ɗum ɗon, si Allah jaɓi. Donc, en arta e ɗum ɗon. Iwen ɗon kadi, arten ka, voilà, ka famille on, parce que ɗon anndi si min ni on hanki mi yii ka mi meeɗa yi'ude e nder kala ko Doŋol Tumo memmini, walla kala ko Geme memmini, walla kala ko Guinée o memmini, parce que ma famille propre, hara ko famille an o net net, ya assista ɗum ɗon. En tout cas, hanki mi weltino haa tawi mi alaa ka mi wowla, sina weltanagol ɓe. Wano Koto Paté, en tant que kan kadi mo tawa e membre ɓen ka Misiide Barkeede Jooli, bon, on salminaama. Wano monsieur Yere Juma, le président jeunesse Barkeede Jooli, on fof salminaama. E kamɓe kadi ɓe assistino hanki match on, e ɓe yawno e stade hanki. Salminen Koto Amadou Wansam, mawɗo amen, mi anndaa hoore makko, kamɓe men hoɗore bimbi e kikiiɗe, kamɓe fof ɓe salminaama. En tout cas, meɗen weltani ɓe moƴƴa moƴƴa. E salminen kadi ɓe yahaali ɓen fof, wano Koto Sara Ɓooyi, ɓe namo Seeku Kenko, on salminaama moƴƴa. Salminen wano Koto Sara Juma kadi depuis Liberté 6. E salminen famille on fof, mi accaali hay e gooto, parce que ɗon anndi he, mo alaa famille yahata hay nokku, ɓeyni kowlum bolonda diwataake. En salmini jama on. Allez, min ɗon hannde ko mi waɗa, mi yiɗano wadde haala buy, waɗe clip seeɗa, en wayrindiri ka émission men, Hootiren Fuuta, ka ambiance. Kono noon, en arta e ɗum ɗon kadi, may ndaaren clip gooto arten. Oɗo noon ko clip direct, mi faala yo aduna mi okka Rama ɓiɗɗo an on, parce que o wi, "Baaba, yandi okka lan Binet." Mi faala Binet, yadunam Binet ka télé ɗo yima. Donc, min ni o mi okkete, haray mi okki Rama, e kamɓe jooɗiiɓe ka suudu ɓen fof fewndo ɓe ndaarde Binet Diallo, walla wiya émission Hootiren Fuuta. Régime, so tawi a waɗi prêt, may ka clip. Heɓa yiɗanɓe lan ɓen, signé Bineti Mali Mali, en salmini mo kala ko won ɗon. En salmini kala mo wonɗa hoore ma, e hannde kay no ndaarde en ka émission men ɗo. En tout cas, émission men on tigi tigi on. Voilà, o heɓi 23, 22, 21 minutes. Parce que, en tout cas, ɗe ñeddoɗo seeɗa, han. Acca, kono no mi wori noon naane, haray Guinéen on fof meɗen tori yande fii Allah, respecte ɗi médiaji, respecten ko wiyete média kon. Parce que hiɗon anndi huunde fof huunde, ko ɗum ɗo tun wawata e yaltinde ka duwa kon vite, vite. Hannde, sen calculiɗo, wallahi sen calculiɗo, hannde ɓuraaɗo e anndeede e média, fayda ɓura Macky Sall ka. Kono waɗi Sonko hannde no domini. Kono si no domini ka réseaux sociaux et tout ça. Parce que ko réseaux sociaux on, ko télévision ji ɗin, ko tout ça. Mais il faut que onon kadi faamon kala ka waɗete tawata ka médiaji rewata. Réseaux sociaux goy no, wallahi ka réseaux sociaux c'est très important. Hiɗon anndon kadi kala ka rewi ka télévision no feƴƴe ka réseaux sociaux parce que digital mum no woodi. Parce que ko ɗum woni jama buy famata mo kala no waɗi page Facebook mum, e TikTok mum, YouTube mum, e Twitter mum, et tout ça. Reway ɗon feƴƴa, jama on kadi ɓurta yi'ude ka yi'ano ka écran télé maɓɓe kon. Kono noon respectugol ngol kala ko watten, hakke respectdiren et tout ça, et tout ça. Ñande mi nani émission Ceerno Bari Top TV, kanko e promoteur ɓen, wonde mantadema, bon, c'est-à-dire, je vais, après on revient sur ça, parce que no woodi piiji goɗɗi annduɗaa hoore ma, mi sikki min ko mi promoteur jo, min ko mi DJ jo, ko mi présentateur jo, no woodi piiji goo mi yahata min na goɗɗo ara waɗana lan. Donc c'est ça, c'est important. Mi yahata min na goɗɗo ara waɗana lan, mi waɗata ɗum aduna. Kono noon kadi, no woodi piiji goɗɗi annduɗaa hoore ma, il faut que faama an tigi sa memmini huunde nden, hara aɗa anndi ko honto nde yarata e ko honno nde faam, e ko honto nde joofiroyta. Hara en salmini jama on fof, wona o ma o. Haray tigi tigi on, kono yewtiɗen noon, haray Guinéen on fof salminaama, Guinéen on fof no weltana. Haray ɗon anndi, si Allahu lan ɗon jaɓi, en arta e programme ji Alliance de la sous-région ɗin neɓata kadi, ha neɓata kadi, si Allah jaɓi, arten kadi e programme Amadou Badian on, parce que ɗon anndi o mbarno concert ɗum ɗon fof e rati. E arten kadi e beaucoup de choses, parce que fiyonu si min noon piiji buy, ko yon anndu Alliance no programme piiji buy. Salminen El Hadj Mamadou Salif Sow mo annduɗaa hoore ma, kanko jogi parti Ensemble pour le Sénégal, en même temps directeur ASP au Sénégal on, e PDG CCI kadi. Haray toujours ɗon anndi Mamadou Salif Sow no tori jama on fop, surtout binationaux on, binationaux, nationalité guinéen au Sénégal. Sinama binationaux ko Sénégalais, Guinéen ɓe ɓen, c'est-à-dire marɓe kaydiji Sénégal ɓen. Haray kono no ɓe wiiri noon, haray tigi tigi on, kala mo anndanɗaa hoore ma ɗo, min do, miɗo waawi wolande on mo kala yo eto fii ka mu'un. Mi wolanay on dey, a eto fii ka ma, etoɗaa kadi fii mo ma on. Ko ɗin piiji ɗon ɗiɗi. Je vous donne direct garantie. Mi on conseille, pardon. Ete fii ka mo on, ete ɗon kadi fii mo mo on on. Mi anndaa so nanii ngal pulal ɗon, so nanii ngal, haray mi yewti on. Ete fii ka mo on, ete ɗon kadi fii mo mo on. Parce que hay Allah ko ɗum ɗon daali. O wi o ɗo ya ittu sadaka taw, ñammin ɓeynguure ma nden hande ha haara si itta sadaka. Si a itti sadaka ɓeynguure ma nden ñaamaali, kamɓe kadi ko goɗɗo itta sadaka ɓe ñaama. Haray ɗum ɗon noon, haray woni yurmeende ɗiɗi. Donc, haray en salmini président Mala Bari Bantingel, kamɓe ko atelier ɗon fop wonɓe ɗon ɓen, e le président l'Alliance de la sous-région, le président commission chargée de l'organisation ka Haut Conseil à l'étranger, en même temps ka parti, voilà, ko kamɓe kadi woni fof. En salmini président Malal encore une fois, salminen Safiatou ɓeyngu maɓɓe, salminen esiraaɓe en Kadiatou Pita, salminen Jio Diallo, aren ɗon salminen kadi Binta Diawne, e salminen Nene Fune, en salmini Mariama Mboyri kadi salminama, Aïssa Dalen kadi salminama e Mariama, salminen Aïssatou Ba kadi, ɓe fof kaka Alliance de la sous-région ɓe tawa, e Mariama Baylo kadi salminama, e Meela. Mariama Baylo Meela noon o yiyaka en tant que fille de Dongol Touma, hanki Dongol Touma jui o yiyaka mo duwano taweede o te siɓɓe, mais mi waɗay mo recherche ha mi yita mo. Acca salminen kadi wano kamɓe, kanko Binta yeeyowo marché Tillel ɗon kadi o salminama, moƴƴa moƴƴa, tawaɓe ka Alliance de la sous-région, Rugi kadi salminama, Kadiatou kadi salminama, Mariama kadi, Mariama kadi, Mariama, e Lama kadi, ɓe fof ɓe salminama, en accali hay goto. Rewɓe Alliance de la sous-région ɓe fof accaka hay goto. Salminen chargé de organisation Aliou Bari depuis mo la Guinée Conakry fewndo, himo ñaama toon bonga. En salminimo, e salminen Bineti Mali, salminen Souleymane Ba, et puis salminen kala mo nder ma, voilà. Tournée amen on kadi weltanike ono cinq e Ceerno Amadou, e depuis Diawɓe, kamɓe fof, voilà, ka tournée hari no sofi. Merci beaucoup. E salminen kadi wano Grand Malal Kan kadi ka Peps o woni ka Salif Sow, Grand Malal salminaama. En tout cas, salminen kadi wano Issa Touré salminaama, kan kadi vraiment mo weɗɗanaa ko feewi no feewi. E salminen kadi wano grand nenan Jaajan Aissatou Diallo, kañum kadi RTS, kamɓe kadi ɓe salminaama moƴƴa moƴƴa. Haray kala en tout cas wonɗo ka Peps, ka groupe WhatsApp, hara en salmini on tigi, en weltanike mo. E kala kadi aanotooɗo foofira parti Ensemble pour le Sénégal, le directeur DG ASP on, hara en salmini ɗum. Parce que min ni on, mo kala yo wonam, yo wonu, yo waɗu fii ka mu'un, kono noon yo wonan kadi fii mo mu'un. Parce que si ɗum ɗon marsina en, moƴƴana en. Salminen kadi wano monsieur Salou Konté, directeur, kanko wiyen mo directeur jooni. A jooni mi wiya mo président SB Vision on, SB Vision on, kanko kadi o salminaama pour le développement de Pita. Salminen kadi le vice-président Issa Sy Souleymane Bari, kan kadi mo Pita. E salminen wano G Parcelle, ɓe fof ɓe salminaama, en accaali hay gooto. E ɓe ka Kingal kadi fof, en accaali hay gooto. Anndi Kingal ko ɗiɗi, ko 100% Kingal e Kingal original. Donc haray en salmini kadi Sara, président on Kingal, salminen la kadi Alpha Omar Ndanta, haray miɗo tori ɓe fof. Mo ɓe wonu huunde wootere, waɗen Kingal on gooto, hara na korun an, beɗun an, ɗaɓɓen président, en tout cas neutre, tawata wallitoto en, heɓen kaydi agrément, hara ko ɗum mi tori kala wonɗo ka Kingal, woni mo ka Sara on ba, woni ka mo Alpha Omar Ndanta on ba, ka Moussa, tout le monde yandi, mi torike on, mi jeeji on, acce jooɗoɗen, yewten, réglen Kingal on wona gooto, hara wonaali groupe ɗiɗi Kingal, ça sera pas marché, ɓay na mi fenan on, parce que si en waɗi Kingal, jooni gooto on wona foojo, goɗɗo on wona original jo. Alors que yo goɗɗo on won original jo, mo foojo on wiya ko oɗa waɗi, walla mo original jo wiya ko oɗa waɗi, acce en fof fotten huunde woote, yewten, ƴetten gooto, lamminen gooto, ɗum alaa toon Samba e Demba. Mo tawɗen no waawi waɗde o, votanen mo, élection waɗe, votanen gooto, lamminen mo ka Kingal, o wona gooto. Haray ko ɗum ɗo mi eti, mi faala yen waɗu, parce que eɗen anndi ko enen woni. Acca, avant que mi arte goɗɗum ngo kadi, en ndaara clip gooto kadi, arten ka plateau men, Jama TV, ka DJ Bella Joli. Ɗon anndi ko émission wiyeteeɗo Howtiren Fuuta. Hannde ko 100% ambiance, ko en yewtu seeɗa, waɗen buy. Meɗen arde e mon kadi si ɓuri ɗo seeɗa. Acca, ka régie. Si woɓɓe waccaama, tawi woɓɓe waccaaka, onon ta on seytin, fowru on hewtay. Si woɓɓe waccaama, tawi woɓɓe waccaaka, onon ta on seytin, fowru on hewtay. Iye, yettaaɓe Jallo, yettaaɓe Ba ɓen, yettaaɓe Bari ɓen, yettaaɓe Sow ɓen, yettaaɓe Silla, yettaaɓe Balde, ko wona gotum, ko wonta gotum. Jaka ɓe mi wowla, Jibrila Jallo, Afrika wata, accuma e yaaden kamen, Telimile haa Kasare, Jibrila Jallo, ange fof wona gootum, kadi mo wona gootum, darnde mo wona gootum, miijo ngo wona gootum, golle mo wona goote, hakkille ɗen wona gootum. Amile, kañum e mise. Amadou, Binta Rumana Diallo. Maya Demmeñere, mi bonnata jikke ma dem. Diallo yo Diallo. Wallaɓe wallede, wallaɓe bonnali. Fof wona gootum. Fof wonata gootum. Fof wona gootum. Fof wonata gootum. Merci beaucoup, Mboma Weendu. Wo fof ko gootum, kono fof wonata gootum. Si tawi a wakkilan hanki, hanki hannde a wakki Allah, haray fof wona gootum. Kono noon min a wakkino lan, min mi ala problème wakkigol. Parce que min argol ma Sénégal ɗo, ko min attima arde Sénégal, attima arde Sénégal ɗo. Ɗum ɗon, an tigi a maboray ɗum, mi mabora ɗum. Premier addugol Mboma Sénégal ko Bella Jolie. Ɗum tan conteste ɗum. Parce que kanko e Kadija Bari mi addunoɓe e stade ɗo. Hari on sayi ko kecco yiɗaɗo tun o yimi. Ah, ko honno mi watta mi ala kalisi. Hannde noon ko kecco yiɗaɗo o heɓi goɗɗum. Soodi otoje, darni galleji. Yo Allahu lan ɗon ɓeydane, mi torike ma e Allah. Mi fattike ma e Allah, yo Allah ɓeydane ko wonɗa wadde kon. Parce que a wakkilike, a wakkilike kadi. En tout cas, merci beaucoup. Hanki si goɗɗo ñawlunoke ma, mbe tati hannde a jaɓata goɗɗo ñawluma. Hara en salmini Mboma Weendu. Merci aussi. E wakkilare, courage makko on. Aca, si feƴƴi ɗon, hara ɗon sani to Mariama Siré Jolile, o salminama moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Hanki mino mo e sar, on tawi no faaɗi seeɗa. Salmina kadi Sira Malaɗo, Kenkon, ɗon anndi, astafirullah. Sira Malaɗo Joli kan, voilà. E modi makko, monsieur Sara Ɓoyi, Bari. Joli, en salminima moƴƴa, salminen ɓiɓɓe makko ɓen. E salminen famille on fof, ɓe ngaccali hay goto. Mamadou Baylo gardien on hanki, e salminen mo, kono noon a woni encaissi biru petit. Mi falno ya wonu maire goal de dongol tuma, kono ɓa encaissi premier match, premier but. No gasa noon sa encaissi alɗo hay wotu. Hannde kadi ha ƴetti coupe on, tu vas être maire goal. Mais y a pas de problème. Et puis, wakkila go kadi entraînement, waɗa mardi janngo entraînement no woodi lycée. Tout le monde, tout le monde, ta goto tultu sakko leeta lycée janngo. Parce que eɗen mari piiji ɓi ko régulten. 16 heures aray fof hewti lycée entraînogol. Parce que eɗen mari piiji ko régulten. Parce que ça n'a pas marché hier, mais prochaine fois ça va marcher, inchallah. Haray merci kadi e kala ɓenɗaro ma, en tout cas, fewndo no Escosi ka Jama TV no ndarde émission on. Minen min ndara émission ji yimɓe ɓe, min anda erreur aji ɗin piiji buy, no kono no jama on andita erreur ji amen ɗin noon. C'est comme ça la vie. Après men, hatta no noddo men yewton, et cetera, et cetera. C'est là-bas le problème. Mais taw on amo wigo, non, Bella no wadde erreur, mi yewtamo, parce que ça non, min ko mi weli yewtude. Voilà. Salminen karamoko Mamadou Winda Diabo, jooɗiiɓe ɗo Wakam, boutique Diallo, ko ɗo woni adresse maɓɓe on. Haray karamoko Mamadou kay kay no Wakam ɗo, salminen Oustaz Doumbouya, en salmini kadi wanon ɓeyngu maɓɓe kañum kadi, e karamoko Mamadou, salminen kadi Mariama Nene Guli, Hasanatu Nene Yeɓe, ɓe fof no Lagine, Ceerno Wudi miña maɓɓe, salminama moƴƴa moƴƴa. E mi salmina Général Bari depuis Gambia, people, o salminama May Ndiaye aussi, e Gambie, salminama, en salmini e moƴƴa ɓe fof. Salminen Grand Alpha Kolobani, ɓeyngu makko, vraiment, Grand Alpha, mi wayrima yiide moƴƴa moƴƴa, mi wayrima kadi nande téléphone an on ko bonno numéro ma on bondirinmi, mais mi ƴetta joni numéro ma on ka wuuro ɗo, so Allah jaɓi noddiren, parce que aɗa andi an ko min, min ko an, c'est nous dans nous, gonga portoɓe ɓen. E salminen jama on fof, e salminen kadi ɓe jeunesse, kala ɓe anduɗa hoore ma, en tout cas, ino andi DJ Bella joni wadde émission ka télévision ɗo, en salmini ɗum. Mi wi yo yandi ete kala fala ɗo sponsorise de émission ji ɗi yo ar, e naafi no satti ko yewtere nden tun. Hunde fof hunde, na ka mbuɗɗin gollata, ko yewtere jonde respect ji e piiji goo. Donc ko ɗum ɗon addanta en fof nafoore men janngo, nafoore men kadi hannde. Parce que o télévision ko honɗum o joɗɗindira ɗo, ko fii mon onon. Hari law ko yen dogu ɗaɓɓoyen télé, dogen ɗaɓɓoyen piiji fof, mais hannde ari ha kamen. Mais pourquoi onon Guinéen on soutenata? On soutenata, sincèrement parler, on se dit la vérité. Onon Guinéen on soutenata mo mo on. Hannde mi conseillé ɗo association ji jelluno ɗo. Moyen Guinée, le monsieur Souleymane Bari commissaire. C'est lui, ko kanko sarsi Moyen Guinée o. Hannde télévision ji no ɗo. Souleymane Bari commissaire, jamais plus grand jamais mo waɗa attu e fii télévision ji ɗi. Seɗa heyna ko professionnel ɓe woni ala ga, parce que bo ñakkata ɗum ɗon ɗin piiji yewte heynara ko professionnel ɓe woni ala ga. Donc, mais kamɓe si ɓe mari professionnel ɓe, ɓe addu, ɓe soutenir télé on. C'est là-bas la vérité. Yo ɓe addu, ɓe soutenir télé on. A faami, ɓay kamɓe ɓe jaɓaali waɗande hoore maɓɓe pour télévision. Hannde télévision ngo harano à moins télévision ji ɗin tati wonɗi ɗo ɗin, harano Moyenne Guinée ƴetti goɗɗo woni sarsi hoore mum wiya ko télévision Moyenne Guinée. Mais ça n'a pas été. Moyenne Guinée waɗa e piiji ko a yiyata. Ɓe, sa noddi ɓe ka télé, ɓe nano hari ɓe wadde. Alors que kono men horata ɗon wadde. Mi yiyata on ka télé, mi yiyata ɗo waltoɓe téléji ɗi. So on walloyi 100 e wakkande, on sutena, on waɗa, on waɗana télévision ji ɗi hay goto. Minen mi andi haran wala wadde, han. On se dit la vérité. Haran wala wadde. Hande de Haut Conseil à l'étranger ari, ko président on ko mo me'en, monsieur Wuri Calere. Ko honɗum on sayi ittandema ɗeɗo balɗe fof, hande harano télévision ji ɗin wonno. Parce que min, ɗum, c'est pas question la wonde président Mala Bari Bantingel la. Wallahi azim, na fi question meɗen woni. Si tawno laami ɓen fof no wawno wano maɓɓe, harayno kala ɗuɗo entreprise guinéen jo, o avancé no ɓuri ni. Mais ça n'a pas été. Parce que ko kamɓe tun woni e wadde. Mais pourquoi? Clen Souleymane Bari commissaire, président Wuri Calere, woɓɓe kadi, woɓɓe go, marɓe entreprise ji ɗo, woɓɓe go kadi, woɓɓe go, woɓɓe go. Tawata he télé ɓe darata. Parce que ɓe minimise. Sa minimise noon ko jeyɗa, kon ɗum minimise ma. Ko hoore ma minimise ɗa. Parce que haɗata wakkili ɗon kadi mo Allah walli on no continde piiji mum ɗi. Awa essayons ça quand même. Hein? Min mi yewdano e Bush no inna, non, min faltino wadde télé ɗo, kono min heɓali ko min waɗa. Alors que woɓɓe waɗi. Woɓɓe waɗi. Kon ɗum duwano wadde no wono. Ah non, mais attends. Ko honɗum duwa ɗum wadde? Ko sutenugol ara sutena waɗɓe ɓen, ƴetta en charge. Hande haray no woɓɓe mum, par exemple, en tant que Moyenne Guinée, no ƴetti goɗɗo walla journaliste walla communicant jo addi mo ka Jama TV ɗo, wi'i ko Moyenne Guinée yoɓay ma. O wi'a ɗum, o wi'a ko Moyenne Guinée yoɓay ma. Moyenne Guinée ko honɗum yoɓiray ma? Ko kala ko marsata e Moyenne Guinée, kala ko watte e Moyenne Guinée, tu viens, tu passes. C'est tout. Mais alors que, sa invité ɓe ɗo, ɓe inna menen meɗen wadde social, meɗen naɓande ɓeeɗa ɗum ɗa, meɗen naɓande ɓeeɗa ɗum ɗa, meɗen naɓande ɓeeɗa ɗum ɗa. Ko honno menen men hollata ɗo naɓande ɓen ɗon ɗum ɗon? Men noddata ka naɓete. Men yiyata asirtu mum ko naɓa. Men holoto. Ndarte. Hara mi salmini on, mi weltanike on moƴƴa. E tigi tigi on, ɗen heddire 10 minutes émission on. May ndaren clip goto arten ka résumé. Parce que ɗon andi wonde on tigi sofay quoi, mais bon, il faut que ndarten piiji ɗin, ha. Clip, résumé, clip, clip. Min ɗo mo mi yiɗi on, mi yiɗay mo hay gooto waddata men. Min mo mi yiɗi on, mi hollay ɓe hay gooto sendata men. Min ɗo mo mi yiɗi on, mi yiɗay mo hay gooto waddata men. Min mo mi yiɗi on, mi hollay ɓe hay gooto sendata men. De mi yolan yiɗuma, min ko ɓernde an ɗo mi yiɗuma. Baby lan hoolima, min ko wondigal men mi hoolima. Ko woni non mi suusata, ko o jam fa giggol mi suusata. Ko woni non mi wawata, jam feede giggol mi wawata. Chéri ɓay hiɗa yiɗi lan, accu yaaden ka mawɓe amen. Toroɗaaɓe ɓe hokka ma, chéri andi jomba mi luttiden. Deɓi ɓay hiɗa yiɗi lan, chéri accu yaaden ka mawɓe amen. Toroɗaaɓe ɓe hokka ma, chéri andi jomba mi luttiden. Wano hande no woduno, chéri yo sigu maɗa no woduno, bébé. Wano hande no woduno, ngal wondigal men no muyano. Wano hande no woduno, chéri yo sigu maɗa no woduno, bébé. Wano hande no woduno, ngal wondigal men no muyano. Turu turu, hande ko turu men ni, bébé. Awa sayi sayi, ɗo non ko sayi men ni. O turu turu, hande ko turu men ni, bébé. Sayi sayi, ɗo non ko jeejateeɗo boy. Selli ko goonga ne, wula giɗo ma no nanga ma, no nange tuma jemma leeri ndaara, no nange tuma teppe deƴƴi woy. Deyyan araali jooni, mi yiɗa giɗo yoolo yalla, mi yiɗa giɗo janfotooɗo min ɗo, mi yiɗa waɗaneede dulla woy. Min Sista Maria, min mi tawa yimugol mi ƴettu. Min Sista Maria, ndaron ko boke jeyrano mine. Boke sangareji, si cimme wil fokkitama. Mi nodda yettaɓe baɓe, min mi weltanike Nene Jara. A Nene Jara, yo Allah jogito on pooɗa balɗe nene. Selli ko gonga, min mi yiɗa waɗaneede dulla. Mi falama yaade, mi nodda yiɗunooɓe lamɓen. Si pellel fokkitama ndaron ko honto woni Ceerno Pellel. Suka Ceerno Pellel, nena Maymuna ko nene maɗa. Ko Aysa woni ɓengu maɗa, ndara mi weltike ka gikke maɗa. Kura mangel fokkitama woyyo haadi tiri salminama. Aysa bari ɓengu maɗa, min mi weltike ka gikke moɗon. Merci beaucoup. Ara en salmini darɓe clip ɓen fof, en salmini jadi jama on fof, en weltanike kadi kala man ɗar man ken ɗarde Jama TV, ko ɗum woni Jama TV, tout le monde fof heƴay ɗo, ah, donc fof heƴay ɗo, mais hande wuuri a surprise la, mais c'est pas grave, prochaine fois a wattata. Ok, merci beaucoup. Aray ɗon mi salminta, kono mi wiri noon Mariama ɓeyngu DJ Bella Jolil. Ha, on andi Mariama Ceke ko goto e nder Sénégal. Ɗum noon fewndo ko yeyata Ceke ko croisement Wakam. Han noon ko lendi, hande ko repos makko. Hande o yeyata Ceke dey, jango ngon tampini mo trop, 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 trop. Min salminen Djiby, salminen bayloɓe fof ka croisement ɗon. Salminen chauffeur ɓe kadi garage ɓen fof, par ce que ɗon andi kamɓe kadi en tout cas hiɓe ɗon, hiɓe dari. Mi salmina Alaji Boutiquier, kan kadi mi salmini mo moƴƴa moƴƴa. Salmina message julde kadi Boutiquier, kadi et puis ka ko ñamen ɗa. Salminen ɓen nder ɗon fof, alarba salminama. E salminen Sadio e ɓeyngu mum, en salmini encore une fois. En tout cas, wano Saliou, salminen kadi Mamadou, salminen Souleymane aussi, e salminen kadi wano Mamadou Ndeylo, kan kadi mo salmina, Abdoul Ndeylo kadi salminama, e salminen kadi wano kanko, o, Aliou Korengani, e Aliou Korengani, voilà, kan kadi mo salmina. E salminen noon kadi le King, kanko mo annduɗa hoore ma, Aliou Faro, Leymiiro Bambaya. En salmini mo moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. En yeggitaali mo. E salminen kadi wano monsieur, baabe ngam en Bari Tumani Jooliri, kamɓe kadi tooliɓe Sandiniéry, kamɓe kadi ɓe salminama. Jooni noon ɓe Guédiawaye, haray ɓe salminama. E salminen Grand Amadou Ba, kan kadi, en tout cas, salminen tigi ɓeyngu makko, en salmini en no feewi. Salminen Grand Sori, kan kadi salminama. Ibrahima Sori encore, jogiiɓe Yungu Sarboy ɓen, ɓen kadi salminama moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Ibrahima Sori Diallo, salminen Isiaga Tog, kan kadi mo salmina moƴƴa. E salminen Ibrahima Diallo, kan kadi Sannum, mo salmina. Salminen kadi wano kanko, Grand Mamadou Ɓoyi, kan kadi mo salmina moƴƴa, moƴƴa. Salminen MC Tayre depuis France, kan kadi mo salmina. Salminen Habibullahi kadi, wonɗo ka parti Ensemble pour le Sénégal, Habibullahi, chargé de cabinet président Salif Sow, kadi ka mairie commune Thialambéré, kan kadi o salmina Habibou Kanjey, Habibou, Habibou Kanjey, kan kadi a salmina moƴƴa, moƴƴa. Salminen Ñanco Balde, kan kadi mo salmina moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Kanko woni adjoint maire on commune Thialambéré, on salminama. Salminen Fammata Kolda, kan kadi vraiment ko yawɗen Kolda, il a fait excellent travail. En salminimo moƴƴa, moƴƴa, kanko Fammata Kolda, en salmini ɗum. Salminen kadi Binta, Kolda. Ɓe Kolda ɓen fof dal en accali hay goto, par ce que ɗon andi Kolda weli, Kolda weli, en tout cas Kolda weli. Haray noon ko ɗo moins de 2 minutes ɗon e waynodiri. Haray ko ɗo mi wayno to mi acci ɗon e clip. Après si arton e jengal on, générique on, ha kadi kikiɗe si Allah jaɓi. Ɓay ɗon andi, hiɗen mari invité ɓe ka émission Laaɓa e Poy. Si tawi ɓe accordi argol ngol, en aray waɗen émission on. Par ce que émission Laaɓa e Poy no landi, influencé ɓe moƴƴuɓe, era sinon ko yontere hande e lendi woni émission Laaɓa e Poy. Yontere hande noon, haray, ha, no haɓɓi tuuba. Parce que en heɓay deux personnes ou trois personnes jooɗiiɓe ka émission ɗo pour débatten ko honɗum feƴƴi de ɗo kon, pourquoi Guinéen on no waywa no waywo. Parce que no woodi piiji buy ko yewte. Ittandema menen o promoteur, ha addi o DJ, ha addi o journaliste, ha addi e programme ko wona waɗe ɗo kon, il faut que on débatte sur ça. Parce que ɗe mari responsabilité ɓe jooni, ɓe ara ɓe jooɗo ɓe débatte fii ɗum ɗon, ɓe laɓɓina en poy ko honɗum e mesure ɓe ƴetti pour ça. Merci beaucoup, ara en salmini jamma on fof. Amadou Badia, merci. Merci aussi à Basin, en salminimo moƴƴa moƴƴa, parce que Basin mo ndaarde émission on, salminen kadi wano Mariam Baylo, Mariama Labe, ɓe fof ɓe ndaarde émission ka télévision ji maɓɓe. E salminen Sissa Kadiatou aussi, mi salmina Housay depuis to e Thiaroye, Guinaw Rail, walla Thiaroye Rail, bon, Guinaw Rail, Thiaroye Rail. En salmini moƴƴa moƴƴa. Salminen Ami depuis Ridis, kan kadi mo salmina. E salminen noon kadi wono Adama depuis Grand Dakar, kan kadi mo salmina. Mi salmina kadi Aïssa depuis Grand Yoff, Ousmane depuis HLM Montagne, salminen kadi Gorko Sousay, ɓe fof ɓe salminen, accale e gooto. Salminen Mounas Coiffure, kan kadi depuis Mermoz, kan kadi mo salmina moƴƴa. En tout cas, on se dit ciao, si Allah jaɓi en ka numéro goo kadi, ka émission Ndaaru Yiɗa, walla ka émission Hootiren Fuuta, walla ka émission men Laaɓay Poy. Haray min ni hannde ko ɗo woni e wayndirde. 14h30, 15h30. Parce que na en wujju heure nden, na en wujju émission on. Ɓenni he, merci aussi à président Malal Bari Bantingel pour l'information. Merci à Mas, kadi salminama. Salmina kadi Banga, moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Parce que kamɓe fof vraiment ɓe ndaara émission. Kala ndaaroowo émission ka atelier président Malal, haray no salmina, no salmita kadi. Mi accaali hay gooto. Kono noon mi précisé Mas e Banga, président Malal. Parce que en tout cas, voilà. Boko sar kon. Mi yeggita noon Sanu. Parce que Sanu, si mi heɓɗon tun, o ina DJ Bela hino café on, yaru café on kun. Voilà, Sanu, haray, c'est pour toi. Merci beaucoup. E yarooɓe ɗon café ɓen fof, soodooɓe ndiyam ɓen fof yara. Haray mi salmini e jottooɓe ɗo ɓen fof. E arooɓe e soodugol ɓen, naafi noon addooɓe ño'ugol ɓen, walla e onon ñooɓe ɓen kadi jonta e ñoyanteeɓe ɓen. Haray mi salmini on, mi weltanike on, en torike ñallugol e hoore jam moƴƴere. Sanu, mi yaha yargo café on kun jooni, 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 si Allah jaɓi. Iwgol lan ɗo, ko yaroygol café o ɗiɗo mi yahata kama. Merci beaucoup. Ciao et à